assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV on calminama mon kal inde mum e yettode muɗum oɗon jaare aussi e bottugol mon hakkille émission moɗon fait divers mbatton aimé commenté hani e partagé no gowɗen waddirde émission o kala ñande yontere yadude heeɗe e gorko mo horke ƴere Adama DIOP a salminama. ko noon Habsa Diallo a salmitama a weltanama no fewi min weltima kadi encore une fois huccidema gam yewtude yewtande kadi bandiraɓe ko kewe nder rendo ngo ɗum noon en calmini bandiraɓe foof en calmini joɓoɗo galleji biroma Dembo Dogonaɓe wuro Bida Sare Lam yi hay toon kay to en to Mawo Boulel Sare mi yejjittani ɓe mi salmini o Mawo Boulel Sare naɓe. Adam Diop émission meɗen fait divers hande enen puɗɗiro le cas de Ali Koyate woni guinénajo goto garnoɗo marché tonete Mbour ha yaltini arama a fof wari toon ko tolni e yimɓi tar oɗo saaha enquête o ɓeydima yaade ha kanko Ali Koyate o fawama junggo e yimɓe jeenayyi woɓɓe e yimɓe jeenayyi ɓe noon Adam tawa hen gorko ko mawni ko gorko no nannoɗa nde le cas de Ali Koyate tonete marché Mbour o eno yarani a sikkani ko Philippe wonno e jouede. Habsa vraiment ko hunde nde ganduɗa hulɓini no fewi kadi mbiɗa andi no nanirmin ni e no mbaɗirmin ɗe recevoir ni ko noon sénégalais ji foof mbaɗiri ɗum recevoir par ce que hono ko wayni kewno yiyede koye nder film uji ko ɗum tan hollirta ha joni Habsa ngakkere ndenka e nder leydi ndi ene heddi ha heewi hay sa ƴefti temedere nde tawata en ɓosani ni eɗen wawi wiide ni ko 6% to ngakkere ndenka leydi ndi gonɗen par ce que holno neɗɗo ardata waɗa planifié fewje ko fewjanno ha para te omo andi toon omo andi nokku no fewi par ce que ɓooyi wadde ɗum guete o naari toon o waɗi ko waɗi ho mbara pittali ɗiɗi e yimɓe tato ene gañima hen en tout cas de toutes les façons eɗen keewi nande hono ko wayni kono ko ma bona nden enquête aji ngara beele e fotano min mbiɗa sikki ene fonno wawde yurnitede gila ko bonanno bonani ɗum ɗo joni mayɓe perdi kono noon kam min mbaɗanmi tan déploré e vraiment ko ngakkere nden ko ganduɗa kay ene teska ɗo e nder leydi men Sénégal Habsa e siftinde ko saabi kanko Ali Koyate omo yaltina arma makko tire ɓeɗon ko arde mbo waɗa transaction goto taw haalis mo addo ko haalis faux billet no gorkajo famno nde haalis o moƴƴani hankkadi yalti ena terambo sukaɓe woɓɓe worɓe gaari ena ballambo ɗoɓe jogorɗo yeti jokde Ali ko ɗo no yaltin pistolet makko o fiye mabɓe justement Habsa kadi ko ɗon no woni kadi en jonnani ha joni eɗen mbaɗa poursuivre par ce que hande anda ki hol joguiɗo arme aɗa wawi yadude neɗɗo walla jola e nder bis o walla nder tata o walla nder TER o tawa wonɓe toon ene jogui arme ji par ce que holno ummorto ha Thiès leegal mabɓe o ara omo jogui arme omo ɓorni costume makko omo woni e moto o wi nde haali nde waɗi raconté nde en paami wonde guila Thiès ha to Mbour ɗo o wi hay probléme goto heɓani te omo jogui arme en tout cas ene hulɓini no fewi arme o holno heɓiri ɗum o haali no wi wonde o soodi ɗum ko Touba kono kadi e enquête aji ɗi en keeɓi andude wonde won braquage moɓe mbanno toon to Thiès ko toon heeɓi wujjude arme o donc Habsa gueɗe ɗe nena yahane ɓeyɗo labde yimɓe hewɓe teɗuji kewɗi nena jana hen no mbirɗa ni kene woni yimɓe sappo walla jeenayo jaggama hen e nder mabɓe ne tawe hen mawni en tout cas laamu ngu yoɓe daro yoɓe ɓeydu darade no fewi Habsa en tout cas ñakkere nden ko ɗoyete nder leydi ndi en hulɓini no fewi hay goto o saaha wonani e sécurité sen gummima toon e Mbour paɗen koto Touba ko alhaali ɗeɓɗo nandude e ko heewi ko toon e Mbour oɗo ko 15 sagataɓe worɓe kamɓe jeehe commissariat police goto ɓe gujji autoji policier ji ɗi ɗum ko hedde 3h du matin ɓe jeehe paye station service ɗon e nder Touba ɓe jane liggotoɓe montunoɓe e jamma o kamɓe ɗe e mbaɗe ɓeɗon ko balaji hay so tawi ɓe mbasani pittale mabɓe ko gañanɗe musɗe tan eɓe coffre gonɗo ɗon e station wonte moftarɗo haalis o en waɗno ko tolni e million ngaji 3 pawɗi e ƴetti coffre o ɓe mbaɗe dow oto mabɓe police ari eɓe jiiɗi dogde Adam keɓe duppuɓe oto police o pour police o wasa terdeɓe ha heɓtade oɗo saaha kamɓe ne eɓen jiile toon e nder Touba oui Habsa ko no mbirɗa ni ko par ce que no film o no mbaɗirɗa ɗum raconté ni no kaldirɗa ni en paman tan ɓeɗo Habsa koɓe waɗɓe préparé koɓe waɗɓe préparé haɓe paami terrain o ɓe mbawi fuɗɗade golle mabɓe ɗe ɗon idiwiɓe
parce que ɓe guidiri koye commissariat sa idiri mo wujudum ala donc da wujude Habsa donc ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe poɗɗe waɗede prévoir ndenka leydi ndi e kisal leydi ndi ɗon batten imploré kanko woni jagorɗo mo ganduɗa ko kanko toppiti kala ko fate ndenka e kisal leydi ministre de l'intérieur voilà ministre de l'intérieur ndeɓe ɓeydata vraiment élément ji mabɓe ɗi partout par ce que oɗo kam o holliti wonde haɓe ŋakkere ndenka par ce que ɓe puɗɗiri koye nder commissariat ɓe jeehi ɓe gujji e oɗon station Habsa no mbiruɗa ni soɓe gujji station haɓe keeɓi coffre ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɓe janggi ha paari donc ɗum ko hunde kadi ha joni ene hollira ŋakkere ndenka e nder leydi ndi andudeɓe holto coffre woni ha ɓe ƴetta ɗum est ce que ala ni goto e mabɓe o ko liggotonoɗo mbi préparation ngaji plus de cela ayi sa yi hunde so kewi ɗo e Sénégal probléme ko waɗi ko compliqué fof ma police Sénégal waɗi retracé hunde nde to fuɗɗiri ha to gasi donc je pense que ñakkere ndenka eɓe mbawi ɗum aussi safrude si ko ɗum woni ko mbinomi nane puɗɗinomi jofade so yeehi ha waɗi haɓe keewi wadde hen golle manteniɗe par ce que eɗen mbawi wittade tan ko Sénégal mbaɗɗa jooɗata jeeɗa ɗon ɓe jiirete limieji ɗi vraiment ɗon haɓe jawri ɗum ɗon mais hono haade ɗum ɗon wadde beela ɗiɗon moyen ngaji ɗi ɓe mbaɗi déployé gam yitude neɗɗo so tawi waɗi ko boni ho ɗin moyen ngaji ɓe mbawano hutorade ɗi beela haɓe kaɗa bonandeji ɗiɗon bonandeji ɗi arde surtout sen gummima tonete Touba en gartat ɗo ete Dakar Adama Diop école goto collège Sacré Cœur to ete légal Sacré Cœur ɗo ne ko ñakkere ndenka e nder réseaux sociaux ji kadi hepti ɓeɗo nete sukaɓe dañɓe tan duuɓi 15 ɓeɗon sukaɓe Adam soko gone récréation walla pause rek entre cours et cours so tuyem ngala jomin kew ko yaltude sukaɓe rewɓe ɓe worɓe ɓe en mbaɗa ko fewani ko ɓuuri hen hulɓinade won hen eɓe gonata e wadde heddiɓe gone filmude joni rawane gastirgol année scolaire rawango hadde école uddude dañi sukaɓe waɗɓe toon golle ɗe pewani hen gotel filmi ɗum hikka noon kanko guila rawanni ɓe dañi eɓi jagga noon par ce que damal galle ɗe mbaɗanno ɗum babiraɗo oɗo no yino nde yiihi rendiniɓe oɗo mabɓe ha hen kamɓe sukaɓe waɗannoɓe ɗum surtout cukalel gorel ngel angel yaltina école o riwa hikka nak ɓe dañji e koye mabɓe caɗele joguinoɗo vidéo o waɗi ɗum lancé e réseaux sociaux ji oɗo saaha ko kañum tan yardete ata ɗo ete Sénégal ko ɓuuri hen hulɓinade foof jomumen ko sukaɓe tokos et en plus won yaltuɓe mbi ɓeɗon sukaɓe jibnaɓe mumen nehani ɗumen mais Adam Diop jibnaɗo ma wawa tan ko dogde jamme ñalom subake kikiɗe en plus waɗma inscrire e école Sacré Cœur en gandi wona sukaɓe foof janggartoɓe so tawi bamma e nene ma jogga ko won salaire aji a wawa toon yaade je pense que jibnaɗo ma so nannimama e on école wonko porɗa wadde wona yobde ɗum ko wayni e voilà Habsa no mbirɗa ni e puɗɗortomi tan surtout e ɗiɗon école aji mbiyata koɗi ceerɗi tawete ɗo e nder Sénégal sa linciti ko keɓete nder majji ko ene hulɓini de sorte que sa yeehi e école aji goɗɗi ɗi ganduɗa taw ko public a wawa tawde ɗum toon elle ko école aji goɗɗi ɗi mbaɗaɗi négligé ji ɗi public ɗi ɗin woni ɗi ganduɗa ɓurɗi jogade sécurité e école aji ɗi ganduɗa taw ko privé école aji ganaɗi mawɗi ko nande e collège Sacré Cœur en Notre Dame du Liban en eko way noon il faut kalen inde ɗe par ce que à chaque fois eɗen jiiya hono ɗiɗon vidéo ji kantorinde ɗi ganduɗa hoorema ngala place e nder oɗon nokku par ce que école mbiɗa sikki ko lieu mo ganduɗa ƴeweteɗo gandal ngam mbawa wadde préparé avenir ma so tawi ko ɗeɗo gueɗe kantorinde ɗe ganduɗa ni enen e nder ɗemgal men so tawi en mbi eɗen kalda no wonire texte kaji ɗi ni vraiment wona ko hunde teddude e nder ɗemgal men ma yimɓe bamdiraɓe pam tan en tout cas ko vidéo ji ganduɗa kantorinde kewi toon hayso tawi ko guila no mbiruɗa ni mayirde 2021 haala ka arti e ko kalanoɗen ɗeɗo balle foof woni kareli teskaɗi e nder réseaux sociaux ji so tawi Habsa min eɗen gonduno eɗen mbadda complicité à un moment donné en kaaɓi mi jaggan armam mo joguinomi won ko mbaddude ɗen mi waɗa ɗum balancé ɗum sous forme de menace en tout cas cybercriminalité ɗo national ene jogui hen golle ko kañum kadi jeydi hono galle baɗe noon mbiɗa anda ɓene mbaɗa hen taaɓe badde fayida kamɓe ni procureur hokki dossier o golle yeeɓi ndeglu ɗum ko hunde hulɓinide no feewi
gasnirten fe divers meɗen Adam jaten koto Saint-Louis suk debbaji goto biyeteɗo Ramatoulaye Ba kañum wasi fittan muɗum taw saabi ɗum ko ñamdeɓe crevette o defno kanke liggantoɗembo cukalel dewi liggantoɗembo neɓe gasnunode ñamta tan kamɓe ɗiɗe gone wayrade deedi musol malheureusement kanko Ramatoulaye o waɗaka sauvé haade makko yettade hôpital ni tawa wasi fittan makko oɗo saaha liggantoɗembo kañum nene état goɗɗo critique no fewi mais que keɓe ñaami ko en heewi addude caɗele won sahaji woni fruit de mer je sais pas holɗum woni probléme o nder organisme o walla kadi aɗa andi en taxe e nder gueeji ɗi entreprise aji ɗi déchet ji ɓe mbaɗata ɗi oɗo fof koye nder gueeji ɗi weddete est ce que aussi ɓen kadi ƴewata ko beddoto koye gueeji ɗi saabu saaha kala en waɗa causé probléme aji kantori c'est vrai Habsa ɗum mbiɗani en tout cas ko hunde vraiment yurmininde no fewi toon to Saint-Louis koy donc en meeɗino haalde ɗo hono ko way noon kadi hirtinoɓe lacciri yettereɓe sisiɓe ɓe mbiɗa andi yowno ko dow caaleji en ko way noon ha keeɓi hen gueɗe hono mbaɗe noon no mbiruɗa ni surtout kamɓe mbiyata ɗum ressource halieutique gueɗe ɗe ganduɗa fruit de mer en ko ummoto e nder gueeji walla e nder ndiyameji ene heewi teskede ko waɗa toxique wonata hen no mbiruɗa ni ɗon batten interpellé tan ko noddeten e erago men ko ministre de l'environnement ministre de l'environnement et du développement durable mi haalta haala ministre de pêche ni parce que d'abord ko ministre de l'environnement woni priorité e oɗo cas parce que ko kañum renata tarini ndi noon wona bowal tan hay nder gueejo de toutes les façons ƴeewe ɗiɗon société ji baɗoji déversé e kanoji munen e gueejo yo yimɓe dutta e majji mbaɗa vraiment enquête ƴeewa onon ko rutoro e gueejuji ko est ce que ene waɗi mélange avec produit toxique e ko way noon par ce que enen e gueejo gurdi gueɗe men kewɗe no mbirɗani produit ji gummotoɗo toon eɗen kutoro ɗum récemment tan won balen goto mo ganduɗa ene yalti e ɗa to Cambérène wiyama sah tawama wonde omo seehe wonɓe puɗɗima hutorade ɗum haɓe ñama sisi dendirabam sisi ɓe jay ɓe nana ƴakka ene anda fof balen holko waɗi ɗum anda fof ko addi ɗum puɗɗoɗa wittude hen aɗa ñama ɗum ko hunde hulɓinide Habsa en tout cas ministre de l'environnement et du développement durable hono Aline Ndoye mbiɗa sikki ko kanko mbatten erago yoɓe mbattu haqqille no fewi e gueɗe baaɗi ni henne par ce que ndenka ɓesgu ngu kadi ene jeeya e mission ngaji kamɓe wonɓe e laamu ngu surtout saabu hande ko ñamten en ummo e gueeji ene heewi no fewi donc oɗon gueeji koko foti waɗede protégé rene no hanniri ni Adama Diop ko ɗum ɗo tan gaddunɗen hannde fait divers nde ɗo yontere baynirtoɗo bandiraɓe ko noon debbo mo mawo Boulel Sare eɗen gandi commentaire uji eɗen jiiyaɗi en mbawa limtude inde hay goto kam foof eɗen gandi kono sen limti goto tan en goppan goɗɗo ɗum ko wanden guila fuɗɗode ha wortode onon foof min beltinimon min jii commentaire uji moon minen kadi ɓuuri yewnudon hamin beltano en kala saaha ko onon gummini min Allah jarama kala ko jiiɗon ɗo ene ko fewani hamin ñaagui hen yaafuya kadi kala suggestion hamin mbaɗa recevoir nde wonno ko ɗum waɗata min avancé ɗum noon Allah jarama a jarama Habsa woni ni ham weltare mawde mi acca noon jarnoɗa en ɓeɓe ganduɗa woni caméraman uji men merci beaucoup Adama Diop no mbiɗani jorom commentaire en ɓe min cuɓtemi hen ko goto haaji Marème Ba merci ko joni o toon caham par ce que mbeɗa andi horke way Adja Marème o ñam fof ko tampinɗomi mi salminimomo mi neldimomo duwa aussi kono mi salminan aussi Yaya Ndiaye taade haali haala inde goto heddiɓe noon yo jafam Yaya Ndiaye depuis États-Unis o mono waɗa hen commentaire uji baɗɗi fayida kanko waɗata men corrigé et voilà professeur men omo jangguinen effectivement professeur men jaggi hen toɗoji konguɗi kewɗi aussi eɗen jetta eɗen jara Abouba e combanto caméra to on jarama bandiraɓe ha gongol inchallah